Hoke kala bo ci tido fu dima rete hen te bo yen o ti television ma portable wala tablet ma sa leli taw yam ton mi da hay hunde dada mi hen sabu dum ala ko buri welde o galle o ci tido e sal kajja en wonde ala sana amina en furo sukabe yo ko te kanyum nyallo yoto ko resto pari foot wala grand place uli yalla halde tan ko wodana ni dum Ala ko mbiyata ko follere an woni mawdo jasto
ko mbaɗi innoo an woni mawɗo kuɗaaɗo aan e sehilaaɓe ma onon o instant holɗum tonno ɗon waɗde naato yo ndeer juma kaaldon e juulde mbiyon allah wi nelaaɗo allah min hay 18 ans mi dañaani taw alaa ko mbatta sonaaɗo darna alaa wonaa ɗum ko yidde allah seeɗi mi mbatton haa mbaɗon violé ɓiɓɓe mooɗon e ndeer alaa laaɗi woto fiyarsuki ma goɓe woto noddi tawaajam alaa heen woto mi wirti ko mbima haa aɗa ngokkam mawɓe aaa hokkam mima téléphone ma mi ar gay aɗan mo ey mi aɗ wonma wakkal da idda mi haalanma noon o fii kam ɗo ɓannde musi sanne ɓurta a fiyartuki ma koɓe de ɗoɗa kam mi haalna waajiɓe kam ko victoire kenmi wallay mi anndi ɗum bettaɗi a on tawno ko juutel jaabaɗi nawɗo feere min woni ma bettam gras mama wonno e garaji fel watte woni cañaɗi guiram koɓe haalano worɓe kewtan e jejiɗa kono ka gorko ɗe hunde e gagnotako saabu kala ganduɗo no jahirɗa ni anda ko defe tan keɓata ala mamoudou debbo sene yaha poɗɗa yaade mum ko fulla e fayida kono koyɗe ɗi tegɗa jaruɗa ɗene ɓuɗa anduno a pertat allah ne seedi saabu sa andino wawana a ɗacci min jeeyi wona enen fof perte kono a perti minen fof nande noon worɓe kewne jejiɗa kono kaɓ ɓe ɓuuɓi laari no keɓiri muɗo sukoni allah yallah est ce que hoorema nde fusaye hoorema nde fusaye gueɗe ɗe fof ne natti hoore mida onɗu ko hoore fusaye wonde morto mo fima to minen ko gamin nde rittiw mi cigatno yarama e yan amadou en yimɓe yewtere ɗo welata ɗo tan koɗen mbi hane tan gonnan koɗe ao koɗo haaliyo haalam fayidam mbiɗa heeɓi oɗo hoka juuɗeji tan ko so allah jaɓi tappu fenade addi kam mbatan ka feno mawni e hidere mande ko fenani ala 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 ay amadou a feni ha ɓowli o gurom mbiya ɗum ɗo min mi fettata mat tami jayna amadou aɗani non an allah yo fawne palate ya sikko jaaha wonta classique o ala on o matte derbi o mi gagnima ɓalɗuaɗa woɗɗi gagnaɗ watta ndo wi wonde hay minen a nawri min 4-0 pin boyo hay minen ɓowli minen 4-0 fiya 20-0 aɗa anndo koi ngala fayida ɗum fof classique o classique o jogo wonde ay amadou koume an noon vraiment ande ko an ka penowu ko anoon cemɗo a an noon ala nde ko woɗɗiɗo aɗa fii ɗe ɗo lore baɗeɗo fara bris 4 pilar ɓerɗo mi haalanma aɗa fii ɗe lore baɗeɗo 4 fara brisaɗomi samour cuu wallay ma cang maaaama sam koolemi koni min victoire mo keɓmi o annane an joɗɗo tanhersiniame haalam mbiyaaamoko ñakku fayidaji hunde fof min mbiyama koaɗoɗiɗoanani ononiononikomiminaɗmi woiwa hebde oɗo baɗo caaka jogaa ɗum mbiya wonere victoire defet tan keɓata